hande ko julde taske jawdi wi tan ko arani daral kalko nemda joƴƴina yeyoɓe ne ɓawliteedi yeyoɓe ne ɓawliteedi yeyoɓe ne ɓawliteedi mama a wira nanan jimlal ngol de Allah watta ko hanani woto mbaɗɗen ko hanani hande ko julde taske jawdi julde wi tan ko arani taari kam julde yettima hay sinno kam ko jawdi kam gadda yimɓe layo taari an kam aɗon jogui haalis a wirade ala haalis a wira ala haalis mo yimani anda jogui haalis mata anda hunuko ne sonda haalis hunuko ene sonda haalis min guila hunuko ma haalis dinne haalis amo sondi temde ujunere wonno e poosam hanki mbanmi junngo e poos taw mi uññatete ko an sondi capanɗe jeenayi e tati jeeɗiɗi ujunere wala hawle ma kadi yettu Allah neɗɗo so yettani Allah wa ñaam tew ma jetta Allah ñaama tew ma jetta Allah ne ñaama tew daral ga wondi ga ko ala ga ɗum ɗo a neman jawdi jawgel toksel to gandanɗa hoore ma jawgel hay indi ala mbiyeɗa ya capanɗe jeere uññere jawgel hay indi moƴƴi ala kadi jawdi layya so ala indi wawa layyede a faami kadi gallaji taw gallaji mi heeli mbiyeɗa capanɗe jeetati uññere min kam ɗum noon jarnanimi e ñalawmel gotel noon jiiruɗa noon mbawirmi kay tan Min haalis joni- mo mbiɗa joni kay 3000 o muyi fof heddak 3000 haalis o nene poche ma te an a jabara yaltinde haalis Mi ala- an gañƴa rek haalnen min haala ɓuuri anji wiide ala min ɓuuri anji wiide ala somi ala mi ala plus ala e galla tan ko ala ne wawi wade foof uññattati keddiɗi hen ɗe so allahu lamɗo jaaɓi mami ƴeew tottudema ɗum mi tottarama foof noon ujunere tottanma uññande pecca cooda hen tew uññande pecca cooda hen pompiteére uññande pecca cooda hen soble ko feccoro ko feccere feccitini nde cooda hen uññerde ɗon nden kay min gay wonde mi suwa andu ko uññere nde mbimemi uññere nde pecca cooda hen tew e nder uññere nde ko heddoro e feccere ko cooda hen diwlin cooda hen pompiteére soble e nder ko feccoro hen ko aɗa andi kanjal filto hen kanjaro pobarede ɗum ɗo e maji mi haldimama kam mi haalanma noon wiye nan ɗo sagara nafara nani cuuɗi basal an wuuro no guurɗa nira an himmino gone ko foddini wiya e julde mbiya e tottuma ujunere pecca hen cooda hen pompitere cooda hen ɗum ɗo ay ujunere nde wallitor ɗum yaaduma tawa kam ko yaadu tan nafara ma nafam de hay so bisuji azimam feccu mbeɗa waɗa hen passa course jam gas wona ka jaw ka gedduɗo kirsuɗa wadde yo wo kelo damal yo fof kadi ko pullo kadi kañum e juuɗmum ƴaggude yo fof ne heelatame Allah fof haqqami e haqqi pullo Assalamualaikum guys. Matatam. Kullaji. Matatam gule. Kulla. Kos damal ngal ko jibinami juurmo kos kulla aji ko tiɗande Ni tiidu gore kay tan. Wadani gule. Nangden wultaw. gaccoɗo Ngala ro galas. ajiɗamude men pullo seeɗa La ilaha illallah. Ya no seedum chay. maɗum jamdi ngari cayma cay waɗi buttade Chay kay dubbirima bon goy. tawi bako sugoñi baka siga ñam Ni jodi kay guda on. nga ñamatu gonɗa sugoñi Abo ya ga banda non. la ilaha illallah ange gadduɗa sugoñi ala ala dende Ay amadaw. Ngala galas. aga hande waɗe place La ilaha illallah. Salaamaaleykum. pullo Marhaba. Bien. Arrêtez. Bada kam. mu jeni jawdi Adi gore. tot julde weli Ni ande ko tew ñaame. ew Inshallah. Amra ramana. kaw Ngala en. kaw madal Ñamra. kala joto Idin wa sodat. An galle ma. ko codandi debbo ma woni ko fuus layyu nelda debbo ma yawar ngala hen Minas debbo malaɗum layo. Min jiidade maggore. Becca kam ne marché de. ala min ga wara dum hay farmata tiɗɗel becce Aɗa jogi galle ma Allah yara. A jogi debbo. A jogi wadu dum wadde mamma nani min fama debbo ma nan fof ne wayno boñ. Hay yim birji mum aɗa wawi limde goƴƴi terne jogi. Hirsinema. Lewana jogi. mi ga Aɗa jooɗi ɗo. pullo moƴƴi Yimɓe ngoni ngule hamma foɗɗo kam karaf kam waɗi kam. pullo moƴƴi yoni
barki yoni barki lehel ko dum jarani hadi kanko alama ko gom onjo suko ala nafaran o fiyo suko ala nafar mama ko da arama fi dum ko da kay fur ko teddinede wona fiyede ko da handani fi problème jaw alama alama jawgel mangel sa la yidum do tew makko hor wadum e barmo do layere yimbe nyama ngan bay ko sodi ko duma ronkana an ya antu dum ni hebbindo hala tan nafara galle fo heewi gula yimbe nokki sax na ñamer inshallah problème gula ñamer o ga nafara ya halama tew makko hor wadum e barmam ya tuba ana ala nafara ligora ala nafara ngoni lay galle rango fenanti ya tuba nga ba dum nguri mi yontan liggero ko cuglel wallahi ka cuglel nafara wallahi mama o am ko daw wa fi dum may da ro hande bu bomi yoy ketode turgaji yoy ketode hande san ketode nadaji allo ayo bomi yoy allo surgaji yoy allo hande san ça va mo oja ar selli waday tampere kimi yoy yawa bomi yoy julde surgaji yoy a ketode pari dey hande san ketode nadaji a pere pari mbiɗe mara ko mbiɗa am ko capanɗe 4 ujunere nde mi heeɓi ɗum déjà ko wonno hake wallahi ɓe ɓi min kay sa wurti kam ɓe ɓaddere haalis ɗum gani wiɓe amay sabi kirtimo bomi wura surgaji wura kawre woni monsieur tokkiriɗo ko faare ngal wallahi bomi wura kipo bolu Waɗani seli. je surgaji wura jatina ok mbiɗen ara noon mi lelata joni so Allah jaaɓi komi jettotoɗo joni mbiɗe mara galle tan so Allah waɗanɓe jaaɓi sepijiya jamo jengi ok prépare ayo doge fulane koy poli kote ayo bébé bébé ayo bébé ayo debbo ko ma dara woni cuulel o grâce de none mama ni wona non rema an fo mbiraka ala diga wonduda ala appelde na won debbo o do inga holko mo ender jamano justement fat ender jamano sukaɓe pijanno ke tingre kono ender jamano meɗen hande sukaɓe way alors qu'on a zen tu vois c'est zen pas d'accord cool akeda ni jo e yo ka dawd yo min hongo chulu ma fer gor banna am quoi ane gaay ma wadon bi ko maro daji meɗen enen ngandi fuutankoɓe hamadan ayo hamadan torakoɓe nani gaay leken tampina men galle dabbo mo muldi hay jama bani ma kal ko jogo kalis o hakata jum suudi ma ko gambi wallahi te julde ayri hay dara wadane galle o mo jogi kalis o yo tuti do dabbo gor ndaw o dabbo o do hawlu dum nanda gandi afulni wala yalla yimmoɓe yafoma tijani an kabdo hagara sinema pinon kam mo dengal kefton kalis o fof rek cuglu wallahi ñom tampini kam on tambe amen gaay gallo wallahi min kabara min ko jam hay dara damma ko nando wallahi muli en wonde astaf maga sirani ga tek kande en do moje wallahi tam de ado cuglu pardon banne am grâce wonnam dum jagne kam pinon kam o dedangal bima wallahi murtiga l'essentiel wadum rek mbara wad mere essentiel hor ko ngani ko juwe mo bal piemo dedangal tan e waki ala problème do ci bomi yoy ketode turgaji yoy ketode hande san ketode nadaji ayo bomi yoy ketode surgaji yoy ketode hande san ketode nadaji amini ram badda saɗa mawno reedu yata nag mala ñam allahu akbar ni ram badda julde allahu akbar koni ndaw ko haaɗi juuɗe aɗa selli machallah mbaɗɗa e tampere a yinni mbanmi ɗum ko tayere biyeteɗo abousi o ha kañum de ñotanimi ɗum ange war accio taye wallahi kañum ñotanimi ƴettani mesiram addi wi kam da wallahi aɗa selli kam mbaɗɗa e tampere machallah alhamdulillah non c'est bon non c'est bon la versation de lekki la non jarani aɗa andi mi hewani temps kadi warse mi holluma ni wonko kaltuna ɗen neɗɗo noon
Badal. Jungu mami jafiro ko yim ko. Yim jaw. Jungu mai. e ƴeew poche uji Fama. Jungu ma. Fama noddu Fama e. Fama. ƴeew poche uji Fama. Wademo. Yelam yo. Kuda wala khalis dabam. Ko wadirte ko dabam. Dabam ko reel ko bado e ko dabam ko reel ko bado e ko. Yelam yo. Yimbe ngare. ane forcé mi dande sa nangu me Bomi yoy ketode Turgaji yoy ketode Hane san ketode nadaji Yo bomi yoy ketode Surgaji yoy ketode Hane san ketode nadaji Mini yoy bomi yoy ketode Won masuma mahallo ngala do pala. Hane san Ana haalande Galle be sabe wallahi. Arge. Kawono haji Surgaji ura kawai dinga ura Ñetti bare bare. Bon ura ki bo bole je Ni ma ñu jar for jungar yi nawdu. Arge. Fama. ngeen beneen salmade Ni sed. assalamu alaikum amma o de wi ko galle samme mo galle ganduɗon de nder ko galle samme mum wonani waya So much. galle sama ni mbara gal sama so jewde na maya to hokkuna ma Assalamu alaikum. min de wona do hay kam ga jod Wow, jul. mbiɗa noon galle yanema galle edema Galle. galle so yana ma wani Min kay so wonano baɗon yamni tan no ma yima raw hande san ñawdolde ñawdaram. ah min de kam wongo hay kam hay Jinne goto nani jinde biredo lo jarana ha. Ne gallo yina artan beɗen kanko natti am so wonan kanko hande kay. Ko goddo kono wonani. min de an wongo Allah holli kam do e legal ngal La ilaha illallah. sukaɓe ɗiɗo worɓe aɓe pi babiragal gotal piggal nana dawata liggora kay ma tourne beddaɗi yiya tan fiyede sa umma to jomi ha ummo jooɗo waɗa ha to joni iya wona mbiɗa kesimani mus galle ko yanema yi ko gummoɗɗa galle yanema ko keeci muɗum de mo galle yane muɗum ne ummiɗo min de o bawra tan no jiru firani so neɗɗo ummaki dari no jomi ha ma jagu jungo jagu cellalam ƴeewa mi jagu jagu acci cellalam galle samine ne tagguila cellalam cellalam e usu haala ya nattu nder parade kasuñ nantode warga gaɗane mamma mo wonam gari o bawra tan mamma boni hene o keynira kono jiru keynira so mayeni fofte so neɗɗo amani ɗo aha ndeke wiye ko haalano ginnanko fof ko ano haaldanno yaɗum mbim ko wiye haalano ginnanko fof ndeket ko ano iya hol piiɗam dawɗa yassake fiye mbiɗa woƴa hooram min ɓuuri addude ko ɓuuram jooɗɗen haala mamma jooɗɗen haala an babirani mbiɗa aɗa susigo min aw pam aɗa susi alaji ko fof haw kadi fof haalo far tumi haalam para suji bala hoolaki hoorema hoola warma haal wona goto billahi lladi wallah kamɓe kalɗano haala wallah jooɗo haw haala ko yiɗa haɗo alam ƴeewa mamma ay wuro eyi o wona neɗɗo ay wuro sinno a accuma haala ñippam wonɗo wima haal ñaɗanimi haalde koɗe yaka mbala wawa deƴƴude walla hoolaki hoorema walla o hoolaki hoorema mamma mbiyamo baba galle addu dépense min mbaɗa battari julde ari mbiɗam gay ɓuuɗo gay ɓuuɗo o ala gay ɓuuɗo omo jogui fodde 200 000 o yalti ɗo o leeli ɗo o sikkano ko mi ɗaniɗo mamma jaɓatano ɗe omo haalde debbo goto e sugo debbo ƴeew o yi galle sugo debbo o totti sugo debbo 200 ɗi fof min a faami ɗon noon min kalami sihlabam mi sihlabam yo jah agresam kefto piyam Bomi yoy ketode Turgaji yoy ketode Hane san ketode nadaji Ayo
bomi yoy ketode surgaji yoy ketode hande san ketode nadaje bibi yoy bomi yoy ketode surgaji yoy ketode hande san ketode